Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingal jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siahuɗo, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonɗen e dow mum, nde musidɗo men Ceerno Haaruna Sy, deftere siira, nguurndam Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Tawi jooni ngarten koye dammal ɗimmal ngal, hono nulal e nguurndam makko to Madina, kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E nder balɗe 15 cakkitte, walla ni ina ɗamina ko ñande 26 lewru Ramadan, hono koorka, e hitaande 610, tawi koolaaɗo ina yaara e duuɓi 40, wahyu, hono huñco, adii tellaade makko ɗo weyno, ɗo telno kanko tan e nder wimbo Hira ngo. Tawi omo deecci toon, omo muumni tan, haa woodi ko tawi mo ɗoon, werti fatataare mawnde raneere winndaande binndi ɓaleeji ɓutti laaɓtuɗi, wii mo, "Tar." O wii ɗum, "Mi jeyaaka e tarooɓe ɓe." Ɗum dey ko yinnoode anndinde on wonde o wonaa yimiyanke, kanko o jeyaaka e maɓɓe. Ɗoon tan ɗum hoggi mo ko juuti, haa o haaɓi, ɗum ɗacci mo, ɗum wiyri tar, hono janngu. O wii kadi, "Miin mi tarataa, mi janngataa." Ɗum hoggi mo, haa o huli ko jogorɗo maayde, kono ɗum addanaani mo jaɓde wonde yimiyanke nde. Ndeen ɗum hoggi mo ko juuti, haa o ɗeɓi faɗɗaade, ɗum woppi mo. O huli ko jogorɗo maayde hanti. Ndeen o wii ɗum, ndeen ɗum wiiti mo kadi, tar. O wii, "Holi ko taranmi? Holi ko njannganmi?" Ɗum wii mo, caggal moolaade Allah e Ibiliisa kuɗaaɗo, e innde Allah jurmotooɗo, jaafotooɗo o, janngu innde joome tagɗo o, tagɗo neɗɗo e toɓɓere o, janngu joome ko ɓurɗo toowde dokke o, jannginirɗo kuɗol o, jannginɗo neɗɗo ko anndal. Allah gooŋɗi. Simoore 96, heɓɓere e tonngoode 1, hono tellugol. Caggal ɗum ɗo tan, ɗum majji. Neɗɗo huli, yalti wimbo ngo, fayi e tellaade e haayre nden, omo siñña. Nden o feccini haayre nde tellugol tan, ɗum noddi mo to dow, o hoyni, taw weeyo ngo fof ina fooyni, fooyre mawnde laaɓtunde, hebbinde asamaanu fof. Ɗum wii mo, "Muhammadu ka nulaaɗo Allah, miin ko mi Jibriilu." O nani ko meeɗaani nande, o yii ko meeɗaani yiide, o huli, o heewi kanko fof, koyɗe ina cayra, omo faati galle. Omo doga, omo yana e nder jamma lewñinaaɗo no ñalawma ni. Ndeen o yettiima, omo faayi, debbo o jaɓɓii mo, omo wiya ɗum, "Cuddee kam, cuddee kam." Ɓe cuddi mo. Nde ɗum natti, Hadiija wii mo, "Holto ngonnoɗaa? Mi yiilimaama e nokkuuji ɗi fof, hay to hayre ho yiilotonooɓe ɓe mbii tawaani mo toon." O fillanii mo ko waɗi ko. O wii, "Ngonnoomi ko e nder wimbo Hira to. Ko arannoo yam e koyɗi ko, e ko noddannoomi ko, feeñini kam hannde e laaɓal. Hadiija wii mo, "Hol ko ɗum wii ma?" O wii, "Ɗum wii mi Muhammadu ka nulaaɗo Allah, miin ko mi Jibril." Debbo o hono Hadiija ko pinɗo, ko teyliiɗo, wii mo, "Ɗum ko jam tan, woto hul. Geno waɗataa ma muk ko metti. Sabu aɗa yiɗi bannde en, aɗa faabi ɓesngu ma, aɗa daña e doole ma, aɗa fonndi yimɓe fof e goonga. Aɗa suuri waayeɓe tawi ka goongiyanke. A ñaamataa defnde janane. Aɗa faabo miskineeɓe, aɗa renndini yimɓe kala e nder moƴƴere." Kono o debbo weeɓaani. Ko Geno woni mo juumaani. Allah halfini mo ɓuri yiɗde o ko ɓurɗo ɓuuɓde juuɗe o. Allah halfini korsuɗo o ko kakkilɗo keewɗo korso o. Hadiija wii mo, "Ar njaaden to Waraaga ɓii Nawfal, mi naamndo ɗum ko anndi heen." Nden ɓe ngari, ganndo wii Muhammadu yo fillono mo e hunuko mum no geɗe ɗe mbayi. Nelaaɗo o, yo jam e kisal ngon e makko, haalti no yiiruno ɗum e ko jannginanoo ko fof. Ellee ko deftere no wooruno, loowa e makko ɗoon e ɗoon tan, o filli haala ka kala. Ganndo o wii, e mo fittaandu Waraaga woni e mum o, aan ka nulaaɗo Geno o yonta. A heɓii naamuus ɓawngu garannooɗo e Muusa oya. Kono reento, muña, ma wiye ka penoowo e kala ko ɓuri ɗum bonde. Haa mi wari kam, haa ni no ko mi sagata, so a ari e yaltineede wuro ngo njaaden. Muhammadu wii mo, "Ma mi yaltin wuro ngo." Waraaga jaabii mo wii, "Eey, eey, neɗɗo addaani ko ngadduɗaa ko tawi yaltinaaka nokku mum. Ko nii yamiroore nde tellori." Ko nii haala ka ardata, anndinde ko ɓenni, jannginde yimɓe no fotata wayeede, rentinde e haɗde ɗumen, hunaade moƴƴere, hunanoo moƴƴuɓe, fodde caɗeele wonande ɓe luulndiiɓe. Neɗɗo majjiranooɗo mbunndi goonga o fuɗɗiima tinde kattanɗe tagɗo winndere o. Kono hol cuusɗo haalde ɗum nane wonde nulaaɗo Allah e nder nde saare sanndulinɗo? Ko e ɗeen balɗe kadi maleyka o feeñani mo takko beelel, holli mo no salliginortee, wii mo yo yettinan ɗum salminaango mum diiniyankeewo feewde e Hadiija. Nden o haalani ɗum Hadiija, Hadiija wii mo ko Allah woni kisal, ko e makko ngal ummii, yo kisal won e Jibril. Nottaandu adandu. En paami ko Hadiija adii tinde diine kese ɗe, te ko kañum adii heen naatde ñande ɗe tellii nde. Ina wona 24 walla 26 koorka hitaande 610, ñande altine wonnoo. Kono noon caggal ɗum, hay e nguurndam Nulaaɗo, ñalngu ngu ɓuraani laaɓande yimɓe. Tawi kanko e hoore makko o laaɓanaani yimɓe ɓe ko ñalngu maani. Kono balɗe 10 cakkitte koorka ɗe ɓuri ɗamineede, nde wonnoo e ɗeen balɗe omo ɓeydatnoo njuuluuji. Haa ni o nodda suddiiɓe makko, o ñaagoo ɓe yo ɓe ndokku mo o wona e juulde e ɗeen balɗe 10 cakkitte koorka. Ɓuri ɗamineede ko ñande jofnde 26, ko ñande heen no wonnoo, oon woni jamma hoddiro walla Laylatul Qadri to Fuuta. Nde wonnoo ina anndaa kala kawruɗo e oo jamma, teeŋti noon e oon sahaa, dañii baraaji ko ɓuri lebbi 1000 dewe Allah jaɓaaɗe. ko fodde duuɓi 80 lebbi 4. Ñande yamiroore nde ari walla nulal ngal haa weeti, Muhammadu haalani Ali walla Aliw ɓii Abu Ɗalib mo nehi o, o wii mo, Allah suɓiima mi ngam yaññude diine mum, mi noddii mo e makko. So o wii mo, hami haalana baabam. Nulaaɗo Allah mo jam e kisal ngoni e mum o wii mo, eh, so aɗa felliti naatde heen a deƴƴan tawo, hay gooto woto tin. Aliw jaɓi naati heen. Naatirte ko wiyde mi seediima dewteeɗo alaa so wonaa Allah, mi seediima Muhammad ko maccuɗo Allah, ko nulaaɗo Allah. Wiyaama kadi Ali walla Aliw nde wii ina wayno yo bammum nde haɗi ɗum yahde ko miijaade nde Allah tagata mo, mbele wayni o bam makko. So ɗum alaa, rewde tagɗo ɗum yamiroore alaa heen. E ɗeen balɗe tan, Abu Ɗalib betti ɓe e suuɗorde maɓɓe, eɓe ndewa Geno e diine Ibrahima. Ndaa hay sanam gooto o yiyaani ɗo jeese maɓɓe ɗo. O naamndii ɓe, holi ɗe diine ɗe ndewoton, aan ɓii miñam? Muhammad wii mo, ɗe ko diine Geno, ɗe maleykaaji makko e ɗe nulaaɓe makko, yo jam e kisal ngoni e maɓɓe, ko ɗe diine taani men Ibrahima, sehil Allah o. Geno suɓiima mi, nuli kam yo mi yettin ɓe yimɓe ɓe ko aan woni ɓurɗo teddude e Makka, tawi ko aan ɓuri ɓadaade mi, mi noddiima e laawol kisal ngol. Abu Ɗalib wii, mi waawaa ɗaccirde nii tan diine taaniraaɓe men ɓe, kono mbiɗa anndi ka gooŋɗuɗo, te mbiɗa jaɓi ko kaalɗaa ko. Kono jokku ko mbaɗataa ko, hoto hul hay huunde. Ɗoon ɗo mbiɗa wuuri, hay huunde heɓataa ma heen. O yeeƴi Aliw ɓiyiiko, oon sahaa tawi oon ne yara hedde duuɓi 12. O wii ɗum, aɗa waawi rewde e Muhammad, ɗooftoɗaa mo, sabu mbiɗa anndi ko e moƴƴere tan o faarnu ma. Caggal ɗi konngi, eɗen paama korsa o horsini Muhammad, kono dey eɗen teski wonde o saliri oɗo diine, ko ɗeyro diine taaniraaɓe maɓɓe sanamuuji ɗi. Tawi kadi miijo yeddeede e fiindireede yaltata e batte o diine jogori battinoyde e ɓe Makkanaaɓe. Balɗe seeɗa ɓenni, Abdul Kaaba ɓii Abu Quhafa, sehil Muhammad, yo jam e kisal ngoni e makko, arno yewtude galle Hakim ɓii Hasan en tan, haa kurgel ɓeen wii, Hadiija wii, joom galle mum o ko Geno nuli ɗum. Yimɓe njermini. Ɗoon tan Abdul Kaaba ummi fayi toon. O tawi ɓe ɗoon kisa, o laaɓndi. Geno ko nulɗo ma? Muhammad, mo jam e kisal ngoni e mum o, jaabi mo no sikkiraano, wii, eey, eey. O naamndi no geɗe ɗe naatirte, o haalana tan o naati. Caggal ɗum ko Zeydi ɓii Haris. On Zeydi ko e diine Annabi Isa wonno. Zeydi ɓii Haris ko Hadiija jeyno ɗum, caggal ɗum o rokki Muhammad, yo jam e kisal ngon e makko. Zeydi e Muhammad ngoni sehilaaɓe no feewi gila nulal ngal araani. Sahaa gooto, bammum e miñum ngari ɗo Makka ɗo, ina ngummi wuro mumen yiɗde soottude mo. Muhammadu wii ɓe, mbiɗa heewi e ɓiya no korsa, kono omo heewi e mon korsa ne. Nanngirmoomi kono ɓiyam ni, so tawii omo yiɗi yaadude mon, yo yaa, mi yaafiima on njoɓdi coottiimo ngu. Zeydi wii jinnaaɓe mum ɓe, mbiɗa yiɗi kalifa mo, te mi yii e makko ko omo ɓuranirami winndere nde kala haa darngal. Jinnaaɓe ɓe mbeltorii anndude wonde ɓiy mumen o woni ko ɗo laaɓi, ɗo yiɗi wonde, ɓe kooti. Muhammad weltii heen no feewi, o fayi to Kaaburo, o wiyi daande dow, "Mi rimɗinii Zeydi ɓii Haaris, tee mi waɗii mo ɓiyam." Eɗen ciftina tan ko ɓee ɗoo ngadii jaɓde diine Allah o. Caggal Muhammad, yo jam e kisal ngon e makko, ko debbo makko hono Hadiija adii naatde e diine Islaam ɗe. Mo jeyaaka e galle Muhammad en ko Abdul Kaaba, dowlirɗo Abu Bakiri. Nayaɓo o ko Zeydi foti wonde. Kono daartol heewaani juutnaade e golle maccuɓe walla ni rimɗinaaɓe. Ko e jolɗe daartu ɗum jeyaa, kono ina heewi ɗo neɗɗo wiya maccuɗo fiya yaɓɓa, tawi ko ɓii laamɗo wonno, te ko jikkuuji dimo jogii. Heewi nde neɗɗo jappi jooɗi, laami, tawi so jappeere fiɗɗitanooma, hay batte ɗo jooɗinoo ɗo taworaaki ɗoon sabu baasal ndimaagu. Haɓɓooɓe e fiyooɓe ɓe kala ndonaani ɗum. Maa taw ko ɗum sinkata daartu yaama. Jontaaɗo fof wambat dahaaji, setta kuɗi, winnda, sifoo no ɓurdi ɓe ɓuri ɓe. Ɗum kadi laawɗine, janngine, waawne, waawneede. Mbele ko ɗum Pulaar faami nde wiyi, tafɗo hoore mum fof ƴeeŋtina kaŋŋe mbuure. Sabu hoddude mo e Muhammad, tawi on rewata sanam, ete kanko o rewata sanam, mo anndi Geno ko gooto, haa Muhammad ɓurini mo hootde galle maɓɓe, sabu yiide mo e mum ko ina addana mo ɓurnude ɗum winndere nde fof. Holi ko welata diiniyanke haa ɓurana ɗum winndere nde fof, so wonaa Allah, joom winndere nde kala? Tawi ni on Zeydi e Muhammad koddi e galle gooto, tawi ko musidɓe, ko sehilaaɓe. Te mbiɗa sikki tan, gannduɗo seeɗa e huunde, so yiinde kayre fof, adoro heɓtinde. Kono daartude ko daarde ko daarno. Dental fuɗɗiima e sara Nulaaɗo. Abubakiri ko ganndaaɗo, ko joom jimme moƴƴo, ko joom sehilaaɓe. Hadiisa ko galo, ko Quraysiyanke joom leñol, pinɗo, teeyɗo, kormaaɗo. Aliw ko suho pellitɗo, cuusɗo, ɓii galle mawɗo, ɓii gardiiɗo laamu makko ngu. Zeydi ko joom diine kumpitiiɗo aduna, ɗoftiiɗo, ko ɓee ɗoo ngadii e diine ɗe. Ayeeje Quraana ina tello. Ɗi ina mbiya yo dog goofi, yo rew Allah ko ɓuri ko rewanno ɗum ko. Haa nde yamiroore ari wii mo, simoore Al Mudassir, tonngoode 74. E innde Allah jurmotooɗo, jaafotooɗo. E hey ma Muhammad, mujiiɗo jallaaba, ummo te jeertin. Joome o mawnin ɗum, te comci maa ɗi laɓɓin ɗumen, te kala goofol woɗɗo ɗum. Allah gooŋɗi. Nulaaɗo o yamiraama jeertinde yimɓe ɓe, yo nodduɓe e diine Allah ɗe, yo nodduɓe e diine ɗe Allah yiɗi rewireede ɗe. O rentina e njoɓdi mbondi ndi yeddooɓe podanaa ndi. Yo jeertin mbele yimɓe ina ngarta e golle moƴƴe, mbaɗa golle moƴƴe, ndaña e moƴƴe podaaɗe ɗe. Ni woni yo adoro banndiko en ɓadiiɓe mo ɓe. O felliti noddude yimɓe galle maɓɓe fof, galle baam makko en fof yo ngar. O soodi koyngal dammowol, ɓe caggini. O nuli Aliw yo sooro ɓesngu Abdul Muɗɗalib en fof, nodda ɗumen. Aliw noddoyi ɓe. Kamɓe fof ɓe ngari. O addi boolo, o ɓattini ɓe. Ɓe ndaarotiri. Ngel booliyel. Ɓe coodi, ɓe ñaami haa ɓe ngoppi teewu. Te ɓe njenanaa gooto e maɓɓe tan ina waawnoo fiicaade ɗum no jooni, te tawa boom haaraani. Kono yimɓe fotɓe nii fof keddii e dow koyngal gootal, ɗum ko haawniinde. Abu Lahab ko mawnum baam makko, kam ɗeɓi tolnondirde e Abu Ɗaalib. Ko ndeen faami ɗum tan, wiyi, Muhammadu waɗiri ɗum ko ina holla on mbilew muɗum. Yimɓe ɓe njali. Muhammad mettinini mo heen, kono deƴƴi, haalaani kis ñande heen hay dara, sabu no fuɗɗori ni feewaani. O wiyi ɓe, "Tinnoɗee, ngarton janngo, mbiɗa jogii e mon sokla." Ɓe koori. No janngo ni, o defi ko defnoo hanki, o nuli kadi Aliw yo noddoy ɓe, o noddi ɓe. Ɓe ngari. Ndeen ɓe ngasni ñaamde tan, Muhammadu heñi ɓami konngol. O wiyi, "Banndiraaɓe e baabiraaɓam, Allah fodanii kam leyɗeele Room e Perse en, ko e jeyam njeeyetee. Holi e mon garoowo no cukkam walla ballidooɗo mi e laawol Allah he?" Ɓe ndeƴƴi. Ɓe ndeƴƴi ko juuti. Leyɗeele ɗe o haali ɗe, ɓe cuusaa miijaade jeyde ɗumen, sabu e oon sahaa ko keewɗe yimɓe ɓamtiiɗe, leyɗeele annduɓe e laamɓe sañɓe. Hay gooto suusaa joofaade ɗumen feɗeendu. Ndeen huunde nde juuri, hay gooto jaabaaki. Aliw wiyi, "Ko miin wonata oon." Muhammad mo jam e kisal ngoni e mum, fawi junngo mum e Aliw, wiyi, "Aan, ko aan wonata cukkam." Ɗoon tan Abu Lahab jali, woni e sennoraade Abu Ɗaalib, o wiyi ɗum, "Muhammadu wiyi ko yaa ɗofto ɓinngel ma Aliw." Ɗum firti ko kanko woni mawɗo fedde nde, te ko Aliw rewata heen. Yo bammum Aliw, so naati e ɗeen diine, ɗofta jamirooje Aliw yamirta ɗe. E ɗum jalniiɗo maɓɓe, kamɓe fof ɓe leƴƴiti, ɓe njali, ɓe njehi eɓe njaliya. Banndiraaɗo debbo ina tawnoo batu ngu, eti enndi yo Abu Lahab rutto moƴƴitinde hakkunde mum e Muhammad. E ɗo ko oon haali. Abu Lahab sali haa yoori. Ko ɗum saabi feccooru ndu, ko gila e fuɗo fuɗo ɗum suddi. Ko ɓe nganndaa ɓe ndukata yo huunde way no ɓe njiɗiri ni, kono mo humpaaka o ina anndi ko e laawol geɗe ɗe ngoni. Yimɓe ina ngarda seeɗa seeɗa, ina moyto. Abubakiri addi ko heewi e yimɓe naannooɓe oon tuma, ɓeeɗo ko heen: Usmaan ɓii Affaan, Abdurahmaani ɓii Awfu, Jubayru, Saad ɓii Abu Waqas, Ɗalhata ɓii Abidallah e Jaafar ɓii Abu Ɗaalib. Kono haa ɗo ko Muhammad tan suusi juulde e peeñɗi ɗo Kaaba ɗo, alaa goɗɗo. Sabu ko ɗoon heeferɓe ɓe pottitta rewde ko wonaa Hubal walla e bokkoƴƴe ɗe wondi ɗe, ko huunde ɓurnde bonde e jiiɗe maɓɓe kamɓe. Ɓooyaani tawi kabaaru o saaktiima, neene Halima e baaba Haris ngari tuubi. Tiimooje ina kello, añɓe ina kaɓto. Ɓe mbiya ko yimiyanke, jimoowo ŋana, ɓe mbiya ko naataaɗo seyɗaane, ko kaangaaɗo. Ko ndeen Geno senaare woodanii mo, subhaanahu wa taala, wii mo e simoore tataɓere kellogol: E innde Allah jurmotooɗo, jaafotooɗo o. Eehey ma cuddiiɗo comci mum, Ummo juul jamma o fof so wonaa seeɗa e makko. Feccere makko walla ko ŋakki ɗum seeɗa, walla ko seɓi ɗum seeɗa. Tardu Quraana o seesa tawi ina laaɓti. Ko min huncanooɓe ma konnguɗi ñisɗi tedduɗi keewɗi nafoore. Njuulu jamma ɓuri ngartam te ɓuri yuɓɓande jaŋde. Ñalawma aɗa heewi heen haajuuji. Te siftor innde joome, te huccu aan fof e makko kanko joome. Joom funnaange e hirnaange, dewreeɗo alaa so wonaa kanko, waɗ mo deenoowo ma. Muñ ko ɓe mbiyata ko, te wostoro ɓe no newri. Ɗaccidam e fennooɓe ɓe, yaajaaɓe ɓe, muñan ɓe seeɗa. Emin njoganii ɓe callalle ñisɗe e jeynge, e ñamri kalkoori kam e leefte muusɗe. Ñalngu ngu leydi e kaaƴe njerɓata haa kaaƴe mbaata no dulɗi ceenal ƴaarangal. Min neldi on nulaaɗo ngam seedo golle mon. Ko noon min neldino nulaaɗo to Firawuna. Firawuna lundi nulaaɗo o, min njaggi mo jaggal cattungal. Holi no ndaɗirton so on ngoongɗinaani e ñalngu mbaɗoowu sukaaɓe no nayeeɓe ɓe leeɓi daneeji ni? Ngu ñalngu ngu asamaan feɗɗitto ñande mum. Ngu asamaan feɗɗitto ñande mum. Fodoore makko nde ko waɗoore sikki alaa. Ɗum ɗo ko siftinorde kala jaɓɗo yo ɓam laawol paarowol e joomum. Allah goongɗi. E nder simoore ɗiɗaɓere kellugol, simoore suuratu, e nder simoore ɗiɗaɓere e kellugol, suuratu 68 bindirgol. E innde Allah jurmotooɗo jaafotooɗo o. Nuun, mi woondirii bindirgol e ko mbinndata. Aan Muhammad, a wanaa naattaaɗo sabu moƴƴere joome. Ma woodane e goonga njoɓdi ndi huuɓataa, te e goonga ka joom pellital ƴellitingal. Ma yi kamɓe ne kay maɓe nji. Holi e mooɗon ceerɗo e hakkille? Allah goongɗi. Jiiɓru heewi e wuro ngo e ko taari ɗum. Muhammadu ɓii Abdullah, taaniragel Abdul Muɗalib, koolaaɗo, hanki ɗo tan julanke, ko ɓooyaani ko tan gaynaako, wi hannde ko nulaaɗo Allah, ko Allah nuli ɗum. Ɓe heen njara haa ɗomɗita, njala haa cuumto, mbiya, "Miskiino ina wona nulaaɗo Allah e nder nde saare o aduna." Mbele boom, Geno ina woodi ko wonaa ganndaaɗi ɗooɗi. Ɓe yandira njaɓa, ndallinoro Muhammad mo jam e kisal ngoni e mum, anndiraako so wonaa peewal e goonga. Ko telli e makko ko, ko seede o fenata, sabu o janngaani, te ka haala daɗi to woɗɗi e yimiyankooɓe. O galle debbo o jaɓi Geno, gorko o jaɓaani, ceergal joli. O galle ko ɓiɗɗo jaɓi, jinnaaɓe njaɓaani, taƴondiral waɗi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗaten haa ñande wonde, so Allah jaɓi, njokken caggal nde nulaaɗo noddi nulal ngal. No njiiruɗen ni, fuɗɗiiɓe jaɓde e ɓe kadi ni haa hannde ɓe njaɓaani. Ɗum noon ko ɗo kaaɗaten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.